yimɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dindeje ɓohe ɓaleje guderi wigue garli dawa fimbo goriki sare demba wulli weste ba fata ko on waktu yeni hato gurela hayre kame bayde dogo ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal ay sattal sala to kadi ko mbarodinde Podor ade saha mo gonen holliti kame yaadi mum taw to yi horejo leydi Sénégal hono Macky Sall tonto leydi Mauritanie horejo jagoɓe leydi Mauritanie ɗo wi hanki jonde leyɗele joyi Mauritanie Algérie Maroc kono kadi Libye kame Tunisie ko fate banggue faggudu hakkude ɗeɗo hen leyɗele tonto leydi Mali mofti kene foto wonde temedde jeetati école woni ko udditone ma yiɓe hitande ujunnaje sappo e jeetati ngam makkede nden kano wiri Daouda Doumbouya tonto Guinée Conakry Alpha Condé holliti ɓoyatama ndel koninkoɓe yonɓe no fewi taw ko commune toɓe faabo e commune taw kadi ganduɗa ko koninkoɓe faabo ngam nden kay kisal hakkude leydi Mali kame Guinée Conakry to leydi Côte d'Ivoire ko rewɓe ɗiɗo teɓa toon kene foronde temedɗiɗi jeetati taw ko bolog mo Canabisa e wuro witengo Biridi kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba o watto godde joni jañoɗena koten dumane meɗen pulloyo koten dumane meɗen pulloyo koten dumane meɗen pulloyo dabital pulagu so pulagu nadi ne hani note tabitala pulago so pulago noddi ene hani note noddi ko pulago tabitala pulago leydi Gambia e gardugol Alhaji Oumar Sompo Cissé gambinaɓe kala ene nodda e kewala ɓiɗɗo pullo biyo mbimi e wimami taweteɗo e nder leydi Gambie caggal noon nde catala tabitala pulago darna e nder leydi Gambie hitande ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi oɗo saaha noon yiyande taw kadi ko gardiɗo fedde nde walla tan mbiyen gardiɗo tabital pulago e nder leydi Gambie kala bitel Alhaji Oumar Sompo Cissé yidde makko ɗo saaha mo gonen ko ɓiɓɓe gambinaɓe kala yo ndentu ñande jeenayyi yo ndentu ñande jeenayya kolte ñande jeenayya kolte woni jeenayya lewru février fandu so gueno haaji nde kamɓe kala nde ɓe ndentata ngam wadde joɗorde wootere yurnitade oɗo saaha mo gonen hol poɗɗo ardade tabital pulago e nder leydi Gambia kala kolola tabital pulago Gambie en eri ɓiɓɓe gambinaɓe kala nde jaltata e kewala kamɓe kala nde ɓe nottoto nde jeenaya kolte ngam beele kadi laamu leydi Gambie ha e halifaɓe diine kame aada kala mbawa hettinde taw kadi ko fedde wiitende tabital pulago e nder leydi Gambia ene era hen noon ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawi wonde ne era kadi tabital pulago e hoore mum nde wawata nottade beele kadi wawa tigui yaadinde jamanu tabital pulago e nder leydi Gambia ɓatake o iwrena koye gardiɗo tabitala pulago leydi Gambia bite Alhaji Oumar Sompo Cissé e ballal musidɗo men biteɗo Bakary Dialal Ba tawiteɗo to leydi Angleterre. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nogas e jeenaya silo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeenaya kabruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal oɗo dumunna kala ene yiile
oɗo hen gorko cuuɗinoɗo caggal taw ko cetal bitengal Kocc Barmi noon soɗon gandi oɗon gandi tigui hoore femmande waɗa tolli taw kadi ganduɗa ko taw ko koyɗe nayyi caggu Barmi ɗum noon firti tan ko oɗo hen gorko biteɗo Modou Djeya ɓurɗo wawde notorade Mbaye kam tigui teeɓa ñande aljuma nde saabi noon teɓedemo ñande aljuma nde ko mogginademo e caggal ngal ɗo hen cetal taw kadi kanko woni gardiɗo cetal bitengal Sene Porno ɗon jiiɗa sukaɓe rewɓe Afrique naɓe ha tente ɓiɓɓe Sénégal naɓe taw ko rewɓe vidéo ngaji men kame natti mumen kala kame konguɗi mumen kala taw kadi koko yoɗani ene tawe e nder oɗon sita oɗo saaha no fama jungo mo tawi juuɗe dadiɓe leydi Sénégal ɓe hinde dik taw kadi ɓe tawimo koto hôtel King Fahd Palace ɓurɗo ngarɗude e nder Dakar e ballal caggal nde leskoji mawɗi mbaɗa hen e ballal sukaɓe rewɓe taw kadi ganduɗa ko ɓe ɓurno ɓattade e taw kadi ɓe moɓɓi kunude mumen woto jaltin hay kongola biteɗo Y ene wonde DMKS ko ɓen tigui jaltinimo oɗo saaha noon omo tawe juuɗe dadiɓe leydi Sénégal siftinde noon site biteɗo Sene Porno oɗo saaha mo gonɗen dajjiti Sénégal ha boni haala kam leyɗele taariɗe Sénégal kala mo yiyani hen ɓiyum tawat kadi e goɗɗo ene hen mo ganduɗa oɗo saaha ko sukaɓe rewɓe ɓooraɓe taw kadi mbaɗa vidéo ngaji men kame natti mumen kala yogay konguɗi men kala ene tawe e nder oɗo hen sita ɗum oɗo saaha mo gonɗen yogay hujjiyankoɓe kolliti ene keeɓi gam ka yidde darade ko fate banggue haɓade ɗeɗo hen gueɗe bonde e bonnude taw kadi ganduɗa ko données personnel e nder leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en kaale Aissata Tall Sall mbarodi Podor sarɗiyanke taw kadi ganduɗa ko tafɗo landa mum gonnoɗo e libéral oɗo saaha mo gonɗen guila hanke mo disnodirte walla tan ɗeɗo balɗe kala mo disnodirte yaddi makko felliti oɗo saaha mo gonɗen tawtoyde horeji leydi Sénégal hono Macky Sall ko wona ɗum ko noon yogay situji leydi Sénégal ha tente jaydeli kewɗi kay ñiŋi taw kadi ko ñiŋoje mawɗe no fewi ko fatema kanko ɗo hen Aissata Tall Sall ko tawtoyi Macky Sall ko ha joni toon to Sénégal keddoɗen koye dawrugol Macky Sall hoorejo leydi ndi nana jokki awde e liɗɗi mum e maaje kadɗe ɗe PDS toon to Guédiawaye o jaggi toon taw kadi ganduɗa ko ɓurɗo mawnude jaggue PDS taw kadi ko gardinoɗo cetal PDS toon to Guédiawaye biteɗo Moustapha Dieng oɗo saaha mo gonin holliti kañum e hoore mum taw to yi hoorejo leydi Sénégal Macky Sall taw kadi ko yidde wallidirmi e sumgoji payaɗi ɗo e lewru fandu so gueno haaji ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaha toon to nder guejdande maayo kalene hofgo juuɗe joguiɓe ndenka kamen laaɓal mo mairie mo Ndar e kamene ɓe kolliti mette mabɓe no fewi caggal joɗade ɓe lebbi nayyi ɓe keɓani jogdi mabɓe tene ɓe kolliti ñalawma hanko ɓe dufi kurjuru kewɗo e yesso taw kadi ko demal mairie ndi so wona ɓe keɓ koppareje mabɓe hay goto mabɓe ruttotako e golle muɗum ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en kaale landa PDS woni gardugol Abdoulaye Wade e tuma nde iwi ñalawma heccango toon to Doha lamorgo Qatar ne tawe toon to Paris ene tawe to galle mum Versailles wonnele ni Pape Diop taw kadi ko gardiɗo cetal bitegal Mbokk Gis Gisa ene wonde Oumar Sarr coordinateur taw kadi koye landa PDS ene wonde Mamadou Diop Decroix e kamɓe noon ɓe ƴettilandi o hanki gam tawtoro yede toon to batu jogorgo wadde ñalawma hande taw kadi ko batu PDS e gardugol Abdoulaye Wade toon to France e galle mum to wuuro wiyetengo Versailles ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaha toon to Tambacounda kaleni oɗo hen accident musɗo baɗɗo toon ñalawma hanki o taw kadi waɗi koye lawol bitengol taw waɗi koye tan jafuɗon taw waɗi koye lawol bitengol aynina faal caggal oɗo hen ko chauffeur o dognata ko taxi o wiyete ko Dame Ndiaye ko ɗon tigo féri taw kadi ko oɗo hen jaaroy duuɓi capanɗe joya jeyaɗo to leydi Mali gurnoɗo toon to Tambacounda biteɗo Mosi Tarawore o noon ko ɗon tigui rutte jomum taw kadi ganduɗa ko boofo wonano karɗo cellal no fewi taw koto banggue haqille kanko noon Dame Ndiaye caggal ko féri moɗon ko ɗon tigui o nawi hoore makko to police oɗo saaha mo tawi e juuɗe dadiɓe caggal nde leskoji goni e waɗede hen sen wi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paɗena hoorejo jagode leydi Mauritanie Mohamed Salema taw kadi kam e hoore mum ɗo wi batu hanki taw kadi ko jonde leyɗele joya Mauritanie leydi Maroc kame Algérie faynma Tunisie kame Libye kala ɓe kawriti hanki toon to lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott taw kadi ko jonde faggudu ko fate banggue hakkude ɗo hen leyɗele beele kadi faggudu mabɓe ne ɓuura ƴellitade yarude yeeso ko fate banggue gostodiral produit ji ñameteɗi hakkude ɗeɗo hen leyɗele
leydele ha joni tonto Mauritanie keddordena manen kale jayde witende Sahara Media be quality dognoɓe werlaji taw kadi ko benuji gaddoji channel kame kaaje kala ɓe natani hofgo juuɗe gila ñalawma hanki o legal taw kadi ko tonto wiite PK 80 saabi ɗum noon ɓe quality tonto ak juta ha faynma e nder noksote hoore muɗuma kalde ɓe gaddoyi channel taw kadi ganduɗa ko taxi ji ko fate banggue ɓeydugola cogguji mabɓe koko ɓeyda kala camion ene yoɓa kala ñalawma kene fronde ujunnaje nayyi taw koye koppareji guiya kese ɗe kamene ɓe kolliti oɗo saaha mo goni so tawi hunde jokkiri ni ɓe jaltata hande ɓe jaltata janggo ko ɗum saabi noon ɓe natani ko wiyete hofgo juuɗe ha joni toon to Mauritanie keddorɗena mayen kaale jayde witende adraren fo ɓe kolliti ko fate banggue ɓattake keñoraɗo ɓe kolliti ko jayde holliti ɓattake keñoraɗo fate e jagorɗo biteɗo naha mittumo kannasa taw kadi windi moɗon ɓattake ko cukko hoorejo disnodirteɗo e nder falde hawdila harbi taw koye nokku biteɗo ummilli hiyata kanko noon o wiyete ko mittu minto Mohammeda o windi mittu Mohammeda wuldu baba windi ɓattake fade oɗon jagorɗo ko ɓuuri yawte yaccade oɗo saaha mo goni yidde mabɓe kay ko cuuɗi jangguirɗi guddaɗi toon to ummilli hiyata kanji kadi ɗi gudditi kene fonde sukaɓe yonɓe no fewi nana keeɓe galleji men ne jooɗi tene kadi koye jagol école wona ha joni toon to Mauritanie keddorɗena mayen kaale jayde witende nation en fewɓe kolliti accident ñande nogas e joyi lewru janvier waɗi hakkude maaje kaɗe Nouadhibou ha ganduɗa sukaɓe tatto gañi hen so goto majji haɗo saaha mo goni suwa taw yitele caggal nde ɓe jeeyi haaɓe goɗɗoy koɗon tigui lanaka duppiti jeygue caggal ne wanno pétrole kame essence kala siftino noon yogay laaɗe waɗi tigui ko motor soɓe jaahaɓe kewi yadude ko wiyete essence andaka noon holko saabi nguɗon cuumu koɗon tigui ka duppiti jeygue ka heeli hakkude kamɓe noon ɓe dañi tigui nadde ndiyama hen tato e mabɓe noon ne tawa cuuɗi safara goto hen majji soit taw yitete kanko majjuɗo noon haade mabɓe yaade tawni o waɗino publication photo makko e nder Facebook taw kadi koye page makko ha joni toon to Mauritanie keddorɗena mayen kaale jayde witende l'Atlantique ɓe kolliti wonande l'Atlantique ɓe kolli jayde witende l'Atlantique ɓe kolliti jonde hakkude awoɓe ɓe leydi Sénégal kame leydi Mauritanie jonde mum waɗi taw kadi ko ñogase tati ha fayma nogase joyinduɗo hen lewru taw ko cetal bitegal pormo pêche be itte taw kadi koye finance taw kadi ganduɗa waɗi ɗum financé ko union européenne nden jonde noon joɗima toon to Nouakchott nogase tati ha fayma nogase joyinduɗo hen lewru taw kadi ɗowi sete Sénégal naɓe ko tedduɗo sarɗiyanke biteɗo Mamadou Thiam Thiouna omo yaadi e sete timmuɗo ne wonde jagorɗo awo mo leydi Mauritanie ɓe jewdi toɓɓe kewɗen fewi ko fate banggue awo hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal ɓe kaali caɗele dañaɗe hen ɓe kaali kadi oɗo saaha jaam kame faggudu ƴellitidu e hakkude leyɗele ɗiɗɗe kala ha joni toon to Mauritanie keddorɗena mayen kaali jayde witende ami ɓe kolliti hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz jaɓɓima ñalawma hanki o taw kadi ko ɗimmo cukko gardiɗo ko fate banggue fedde gotago winder e nder Afrique kam woni cukko kadi gardiɗo catal bitegal CEM ko fate banggue faggundu leyɗele Afrique biteɗo madame Vera Songo kam tigui ɓe jewti ko fate banggue faggundu hakkude leydi Mauritanie kame leyɗele Afrique ko fate banggue gostodiral miijoji kame gostodiral faggundu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ka hakkude leydi Mauritanie kame leyɗele Afrique sen wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to Algérie gardiɗo taw ko cour constitutionnel leydi ndi biyetenoɗo Mouride Medil Sy jaranoɗo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi jeegom kam tigui yalti aduna ñalawma hanki o kam wonno président cour constitutionnel leydi Algérie oɗo saaha ɓurnoɗo ɓattade Abdelaziz Bouteflika oɗo saaha gonɗo e miijade ƴamtude dal mum joyɓal e nder leydi Mauritanie cukko kanko noon musidɗo makko no fewi taw kadi ko gardiɗo tungnorgal leydi ndi yalti aduna ñalawma hanki toon to Alger taw kadi yalti ɗum ko jayde leydi Algérie witende Annahara sen wi toon to Algérie paɗen ko toon to leydi Mali mofti kame falde mum kala hakkude mofti kame Menaka kene foronde temedde jeetati école woni ti ko uddi e nder falde nde taw kadi koye mayirɗe hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati saabi ɗum noon ko
kede nden kay kisal yogay sukabe ciusata yaade école tene jinnam ɗaccata ɗumen jaa cagale kala saha sukabe ne bifte toon tene gueɗe kewɗe ne nder leydi ndi hay so tawi woni yoga e jayndiyankoɓe mbawata yaltinde yoga e gueɗe taw holli ɗum ko goto e jangguinoɓe école tawte toon to mofti taw ko biteɗo Dawda Dumbuya ne wonde biteɗo Amadou Yattara taw kadi ganduɗa ko taweteɗo toon to Meneka ɓe kolteɗo saaha yoga e école aji guddi e nder ɗiɗon falndeji kala ha joni toon to Mali keddorɗena ma en kaale général Salif Tarawale kam woni jagorɗo kalfinaɗo nden ka e kisal ɓiɓɓe malinaɓe yoga e jayde leydi Mali kolliti oɗo saaha yidde mabɓe ko yo accit golle makko caggal noon guila tan wottoɗɗa ha yetteɗo saaha mo gonɗen e kala ñalawma garɗo ene jogui ɓiɗɗo malinajo bareteɗo e nder Bamako e hoore mum so wona fiyede laaɓi tan ko fiyede goɗɗum ha maaya e ŋañalde taw ko kecce puyɗe wona haydara goɗɗum oɗo saaha noon kanko Salif Tarawale holliti ɓiɓɓe malinaɗo kala ko gotum yidde mabɓe ko yoɓe ndar e darde tenlamɓe kaaɓo ɗiɗo hen wargoji batteɗi e nder leydi ndi ha tente lamorgo leydi Mali to wiyete Bamako ha joni koyon fannu keddorɗena dental julɓe mbaɗi moɓodiral men caggal nde mbaɗi meeting mabɓe ɓe kolliti mette mabɓe no fewi caggal nde wara almami Yatta Bari e nder lamorgo leydi Mali woni Bamako e tuma nde artanno juuloyde subaka ko ɗon tigui suka gorko goto yooɓi fittanu mum oɗo sano ɓe kolliti mette mabɓe no fewi ha tente biteɗo Mohamed Kibri goto e ardiɓe cate diine mo leydi Mali ɓe kolti yidde men ɓoɗo saaha mo gonɗen ko wari warto kuulal mum yo artire nder leydi ndi e kala barɗo neɗɗo yo warte beele kadi moni kala ene wawa fabade fittande mum e nder leydi Mali ha joni tan to Mali keddotoɗen ma en kal oɗo saaha mo gonɗen ko yahata e ɓoggi karalleje kame jaydeli leydi Mali kala oɗo saaha ken won ujunnaje ɓiɓɓe rewɓe Nigéria naɓe taweteɓe lamorgo leydi Mali ha fama toon to Kita ene tawe e nder leydi ndi kala oɗo saaha noon kamɓe kala koɓe luuɓe cuuɗi mabɓe yoga hen goni koye booli aɓe ƴama sukaɓe worɓe gam yidde dañde koppareje ɗum noon eɗen mbasi yimɓe tan ɗoɓe ndentoto kala jaaɗo toon ɓe beltin ɗum ha welto beele janggo aɗa arta tawno ɓe cohli koppareje maɗa tene kadi ñabbuji ne kewi goɗɗum ne hen bawɗo kala rento oɗo saaha noon laamu leydi Mali fortigui kodorade darde tindilal gam haɓade ɗeɗon gueɗe sen jeewi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry ñalawma heccenko Alpha Condé holliti ɓoyata maɓe guittu koninkoɓe yonɓe no fewi taw kadi ko koninkoɓe faabu ɓe nela ɗumen toon to leydi Mali e hinde ministre mo loni toon to leydi Mali e caggal o holliti wonande Cheikh Ahmadou Touré walla mbiyen Ahmadou Cheikh Touré taw kadi ko gonnoɗo hoorejo leydi Guinée o holliti on ene hollita e kala saaha hakkude leydi Mali kame leydi Guinée ala kerol ko leyɗele ɗiɗi cehilaɓe ɗiɗo yaadiɓe ɗiɗo ɗum noon so tawi caɗele gaari Mali gaari Guinée kanko noɗo saaha o felliti ittude koninkoɓe yonɓe no fewi gam neldude men toon to leydi Mali beele jaam duumiɗo ne wawa artude toon to leydi Mali so tawi jaam ari toon to leydi Mali jaam ari toon to leydi Guinée e wiide Alpha Condé ko wona ɗum ko noon joom suudu selludelen Diallo taw kadi ganduɗa ko caliɗo nawligu e ko noon ken wona joni duuɓi ɗiɗi koko nawlira taw kadi ganduɗa oɗo saaha Hadja Halimatou Diallo foɓɓani lawol gotol Alpha Condé tuma nde sarɗiyankoɓe leydi Guinée joɗino guila tan e mayirɗe ndeɗo hen hitande kolliti wonande ko fatte banggue nawligu yo lawɗine e nder toon to sursarɗe jilay to Alpha Condé holliti nawligu lawɗintake toon o holliti o meeɗa foɓɓande Alpha Condé kono foɓɓani ngol lawol Alpha Condé tene kanko mo jogui mo nawlodira sen wi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire Farma Yacine ko hoorejo leydi Togo hanki waɗi jillu mum jillu raɓɓingu no fewi toon to lamorgo leydi Côte d'Ivoire hoorejo leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara jaɓɓima Mamadou toon to Bowal ardi woyi ngal o foy buwañe taw kadi ganduɗa ko jillu cehilagal kame jokkere e nam ko fate banggue golle kala e jillu ngu noon ne raɓɓiɗi ko ɗon wo joftoyi toon to Lomé lamorgo leydi Togo ha joni toon to Côte d'Ivoire keddotoɗen ɗiɗo rewɓe pawama juuɗe taw mabɓe kene foronde temeɗɗiɗi e jeetati bloc taw kadi ko cannabis huuɗo bonko koye nokku biteɗo e Viridi kami nokku biteɗo Gonza Givila kamɓe ɗi noon ɓe pawama jiroɗo saaha loskoji ne mbaɗa e mabɓe beele kadi ƴeewe so tawi ala waɗɓe ɓe gondi koye wonde kala ɗo saaha kam huuɗo bonko ko ne heewi e Afrique sen wi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso ñalawma heccanke o
pitali sappo joɓama toon taw kadi koye wuro witengo sigre ko toon tigui pitali mabɓe jooɓa taw kadi ko jambour yahoɓe booli mumen ñalawma hanki on nokko biteɗo namsa bobo nokko biteɗo namsuba bobo toonne kadi ko pittali nayyi taw kadi ko koninkoɓe Burkina Faso koninkoɓe hinde ZFAT ko ɓen tigui mbasi pittali mumen oɗo sahana ne tuuma taw kadi tawa nder falde arbinda en tuma noon e ɗiɗo hen janguji gorko biteɗo Malam Dikko taweteɗo nder falde Dori ɓurɗo wawde yiilede oɗo saaha mo gonen e nder leydi Burkina Faso sen wi toon to Burkina paɗen ko toon to Ghana église taw kadi ko Pentecôte ɓe erima e rango ñalawma heccanko e gardugol cuuɗi Isa yankoɓe taw ko juulirɗi biteɗo nana yawu kumi o holliti oɗo saaha haɗama e nder leydi Ghana kala taw kadi ko diine Isa yankoɓe memde debbo tawa resani ɗum oɗo saha noon kala kay julɗo walla ni mbiyen kala kay gonɗinɗo diine Isa yanke taw ko juulowo église yo ɗofto ngol konngol kala suka debbo mo jiɗɗa hadema memde ɗum aɗa foti hade église dewgal mon hume kala debbo mo memɗa intime mum taw kadi a humnani ɗum saari toon église jaɓata tigui nanude hen yitere mum sakani humde tene kadi ko wala ɗum ko yangueji ɗi kala ko fate banggue ko wiyete alcool konjam ittama ha laaɓi tene musique aji puyɗi ɗi gona musique aji jaduɗi e suudu julirde nde Isa yankoɓe foof yo itte ha laaɓa tene kadi haalande on wonande e yontere ɓennude pape taw kadi ko ganduɗa François hollitino ɗum e nder lana mum ndi oɗo fano toon to miyami o holliti wonande oɗo saaha mo gonen église foti ko addude kuule mum gam hormade e keeri jomiraɗo e deftere mabɓe kamɓe rewɓe diine Isa yankoɓe sen wi toon to Ghana koto Madagascar paɗena caggal nde digali mbaɗi toon ñalawma heccanki o cigui caggal nde digali mbaɗi ñalawma heccanki o dañi tigui ko fate banggue majali cattuɗi jalti toon ha ganduɗa yoɓime pittali yimɓe jeegom ne tawi hen cukalel jaranogel e duuɓi tati waɗi koye nokku biteɗo Bakkaro ne tawe e nder Madagascar sen wi toon to Madagascar paɗen ko toon to Cameroun caggal seppoji golli jaw bannoɗi toon to Yaoundé kame Douala kala Maurice Kamto ko goto e lundiɓe ƴamoynoɓe lefol laamu taw kadi ko ganduɗa jadunore oɗo hen biteɗo Paul Biya teɓama ñalawma hanki toon to Douala ɓenninama ñalawma hande o toon to ɓenninama ñalawma hande o toon to Yaoundé kono waɗa nokku mo hay goto anda taw holto nawa siftinde noon ɗiɗon seppoji mbaɗino ha ganda yimɓe jeegomo gañi hen taw kadi ko fellaɓe bal taw kadi ko kure e gonga sen wi toon to Cameroun koto Tchad paɗen hol biftotoɓe ɓeɗo hen yimɓe to maayo Kibi hay goto anda woni hen jofima ko laamu leydi Tchad woni hen jofima ko pelle taw kadi ko saseɓe yahoɓe booli mumen kono finoɓe maayo Kibi ɓe kollitine tawe kerol hakkude leydi Tchad kame leydi Cameroun oɗo saaha ko caɗele musɗe goni toon ɓe guuri ko bonɗam e wiinde jaydiyanke biteɗo Nestor Délice Jummi o holliti wonande oɗo saaha mo goɗo finoɓe tan ɓe kamɓe kala ɓeɗa narto ko yitere wotere caggal e kala saaha worɓe joguitiɓe armeji ene gara e galleji mabɓe daha sukaɓe mabɓe nawɗum en acca ɗon numéro ji men téléphone aji dutto mbiyen nodde mina 10 million aji 5 so gaddani koɓe taƴoɓe daaɗe wonande ɓen ɓe dahi toon to maayo Kibi sen wi toon to leydi Tchad koto RD Congo paɗena seppoji gulɗi jaw mbaɗi ñalawma heccanko toon to duɗal jaabi ha tawi ngallumu mbasi ha ganduɗa dadiɓe beddima toon gaz uji ɗi hinde lacrymogène ha ganduɗa yimɓe nayo mbasi toon pittali mumen yimɓe tato gañima hen taw kadi ko gañanɗe musɗe no fewi ecen cekidi ko hoorejo leydi ndi kesso o saaha mo gonɗen holliti hen metti mum no fewi police goto wasi hen fittanmo holliti oɗo saaha dadiɓe ne mbawno tigui arde e mabɓe taw beddaki e mabɓe ko fate gaz uji kame kure kala o saaha noon jaam fuɗɗima toon to duɗal jaabi hatiri ngallumu mbasi wonno caɗele mabɓe kamɓe janggoɓe toon ɓe kolliti duɗal ngal ala ndiyam tene kadi ala courant tene kadi ala kala ko fati e yogay gueɗe ɓe kolliti kadi kala ko fati ban gueɗe jangguirɗe ne ceeri teno ko kamɓe codanta koye mabɓe ɓe belti juuɗe ko fade laamu ngu nde wallittaɓe toon to Éthiopie paɗena le gouvernement éthiopien ɓe kadi kala ɓiɗɗo sirinajo
taccuɓe maaje taccuɓe keeri arɓe moltade toon to Éthiopie yelade e boli adi sabeba lamorgo ngo caggal teskeri ɓiɓɓe sirinaɓe dogɓe haare toon to Suria ne tawe cuuɗi juma en tawe cuuɗi juulirɗi woni jumaji kami yogay otilaji taw ko ngarɗuɗi ene jeelo oɗo saha noon kamɓe kala ɓe ndendi jungo fanu gam hadde ɓen yelade yogay boli ha tente cuuɗi juulirɗi kam e otilaji mawɗi kala toon to Zimbabwe paɗena Rwanda Air ɓe kadi kala moni ñaama taw kadi ko dollar Zimbabwe ƴettuɗe lana mabɓe ndiwa walla ni kuppude taw kadi ko ɗen koppareje e lana mabɓe ndiwa wa caggal hollirde ɗe oɗe saaha mo gonɗen ɗen koppareje koko jami ha laaɓi koye jenko Rwanda Air jaɓata ñamde ɗen koppareje biteɗe e dron ɗen koppareje biteɗe e dollar Zimbabwe caggal sifti noon guila e laamu Mugabe hayti oɗo saaha mo gonɗen toon to Zimbabwe faggudu mabɓe koko yani ha memi leydi kono hooreji leydi oɗo saaha holliti ɗo tan e balɗe seeɗa ma ƴellita yogay e ngaluji leydi ndi ko fate banggue faggudu ha tente koppareje ɗe beele kadi leydi ndi ne wawa ummitade e janggu ngu yani oɗo saaha mo gonɗena oɗon ketto kaburuji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jabir sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Venezuela Cuba kame Yemena Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr ko noon tigui kabruji men joolam jaɓiri koto leydi Venezuela puddotoɗen e kala ñalawma garɗo alhaali Maduro hoorejo leydi Venezuela alhaali makko ene ɓeydo tidde e nder leydi he guila kay leydi ndi fecci e oɗo saaha ene wayno ko hooreɓe ɗiɗo woni président ji ɗiɗi ɓe jogui caggal kayde gonnoɗo hoorejo suudu sarɗiyeji leydi ndi waɗi ko wiyete auto proclamé wonde andinde e oɗo saaha ko kañum tigui woni hoorejo leydi ndi leyɗele kewɗe noon taw kadi ko leyɗele Europe ha donc Europe ha e leyɗele dawlaji leyɗele Amérique e oɗo saaha kañumen foof keptini ko on oɗo taw kadi ko gonnoɗo hoorejo suudu sarɗiyeji e oɗo saaha gontuɗo hoorejo leydi ko on ɓe gondi ɓe kolliri tigui ko on ɓe jaadi e kala ñalawma kadi alhaali Maduro ne ɓeydo tidde e kala ñalawma kadi eɓe ƴetta sanction ngaji faade e laamu Maduro beele kadi omo ɓeyde ɓe pinsa leydi ndi eɓe kiiɗomo beele omo e jappere laamu altine hanki o laamu Donald Trump hoorejo dawlaji Amérique ɓe ƴetti ko peeje kam yedde ƴettude sanction ngaji ɓutti no feewi ɓe pawi e oɗo société taw ko société ndelam kuɓɓam biteɗo PDVSA woni paami tigui ko société ɓurɗo mawnude joguiɗo e oɗo saaha gurdamma leydi ndi on sanction noon ko sawru e ɗuure saabu kay e oɗo saaha ko ɗum tigui joguino laamu ngu e oɗo saaha joni noon kanko oɗo biteɗo Maduro o holliri tigui mette makko e ɗin sanction ngaji o waɗi erango faade windere kadi wonde dendagal fitinaji baɗoji e nder leydi hen e ƴiyam duɗam toon foof ko oɗo biteɗo Donald Trump hoorejo dowlaji dentude Amérique ko kañum woni sababu muɗum koto leydi Cuba paɗen ñande jamma aleta no gase jeeɗiɗi ene wiyata altine no gase jeetati lewru gonɗen ndu ko ƴiwande hewde ndiyam no feewi yadude hendu doole hendu dogoɗo ha 3 kilométre kala waktu ko kañum mabbi e yoga e kañum mabbi e nder leydi Cuba e nder ngoɗo wuuro wiyetego La Havane e nder La Havane noon yoga e leeɗe mbaɗi tigui jamma ko jamma cufele e kalumam saabu kay hay goto ɗanaki fodde 17 minutes 16 minutes ko ɗum tigui woni ƴiwande nde tooɓi toon kono nde bonni leeɗe kewɗe no feewi waɗi yoga e leeɗe kay pirtima ha laaɓi ko famde foof yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen 190 neɗɗo kadi mbarmi hen hendu ndu noon Allah e bonande mum hewde e ƴiwande Allah e bonande mum hewde ene ƴiime tigui ha ko luro ganta ko catégorie 4 et 5 koto leydi Yemen na paɗen jehen ha e nder ngoɗo wuuro wiyetego Noka e ñalawma hande o ko janggu musgu waɗi toon tawa kadi ko janggu bombo ko famdi foof yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen e nder men jeeɗiɗo hen goto ko Jayndi Yanke woni journaliste fodde yimɓe nogas kadi mbarmi e janggu he Ghali Abouba to leydi Côte d'Ivoire kala jiyaɗo e fedde heɓla sukaɓe Afrique jiɗɗo jokkade e fedde heɓla sukaɓe Afrique yo waɗa 00 225 08 74 90 90 walla mbaɗa 00 225 mbaɗa 01 41 00 95 nototoma ko biteɗo Bouya Sow haɓe jogui carte kame tisotaji kala ene waɗa erango dendagal ɓiɓɓe fulɓe ne mbattata haaguillaji mumen e fedde heblo sukaɓe Afrique ko nafoore ɓiɓɓe fulɓe kala jolam jaɓeri ko Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hirane musidɓe tedduɓe